nuddi non Allah wiyam njofton bani Israila mi dilla be mudum to tata maunite la tatakabbaru an ittiba'i ayati tata maunite acci non tokkago ayaji jawmirawo wal imani biha e nuddingo ayaji jawmirawo wal ingiyadi e dowanago umrore jawmirawo ko Allah umrido dowe wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawo wi kanko annabi Musa o wi inni lakum inni atikum bisultanin mubin min mi do waddana on hujjaji labbi mi wari mi wi on mi nelado Allah do mi warai be hunduko soko non mi wari be hujjaji labbi bi hujjatin zahiratin bi hujjalati do labdo wa hiyal mu'jizatul lati ursila biha kanjum woni mu'jizaji di Allah neldi annabi Musa be mudu wa inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun o wi mi moltorake jawmam jawmirawo modon onon bo no on rajamammi walla on pidammi walla on kudammi tanga de non o bisadmi ta on pidammi bisadmi be kudi aw tasilu ilayya bisu'in min ar-rajmi bil hijara walla bo on chonammi wato be fidugo am be kaye aw ngairi ha ko tanamuru wa illam tu'minu li to on nuddina yam bo fa ataziluni lun citele accedam o to on bawai nuddin go bo accedam ta torre am kam ta kude dam ta pide dam bo be kaye fala tata'arradu li tata fi'anayam wasalimuni accedam do jam ila an yaqdi Allahu bainana hato Allah on hita ke hakunde meden falamma tala muqamuhu wakati de jonde annabijo annabi Musa sallallahu alaihi wasallam fi askhurihim ha der ha chaka mabbe bayna askhurihim ha chaka mabbe wa agamal hujjaja alaihim odarni hujjaji do mabbe wa kullu dhalika ma zadahum illa kufran wa inada do man do wala koko dum wato man yo koko dum besdibe sinadun daraku fada rabbahu den annabi Musa tori jawmirawo anna haula'i qaumun mujrimun o wi bedo do dum yibbe tonyi be ya Allah wa hazihi ka qawlihi ta'ala wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala wa awalan fil hayati dunya rabbana li yudillu an sabilik rabbana mis ala awalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul adhab al alim o ni on bana ni annabi Musa o wa qala Musa annabi Musa wi rabbana ya jawmirawa min innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zina ahokki fir'auna e jam'are mako fawnace dunya wa amwalan ahokki be jawle fi hayati dunya e ngedam dunya rabbana jawmirawa am liyudillu an sabilika ngambe majjina yimbe wato jawdi mabbe be mari dume mabbe be mari pouvoir man fu je noy je majjin go yimbe tan su otori jawme raw rabbana mis ala amwalihim ya allah moytu jawle mabbe moytu de panmaje warti de lesdi mere washdu ala qulubihim nde be latti be yeddu be allah mi wolona be jabay bo mabbu berde mabbe hadbe nuddin go fu seyto be jebe tawi ko bi'an mi de nde be jabata kam washdud ala qulubihim habdu berde mabbe fala yu'minu tata be nuddina hatta yarawul adhab al alim sai to be gi yanga dana wona kam annabi Musa na kanko na o nyaddo chatudo kanjo ayayi kanko no wadi be odo na be no be beta allah karuna bi bappa mako amma de wari jaggi do mako wari nini habari fewjugo mo na wi lesdi moda dum lesdi dum moda dum moda ngado yurmito do ha lesdi modi mo chip toni o wi wato man yo jawmirawa moytu jawle mabbe do fu e non non bo habbu berde mabbe sey to be ngi yangada de be sali be nuddinay kam sey be jawe taw yangada man be tawa dum gonga non gala jawmirawi kat ujibat da'watakuma hakika dum jabake kat ujibat hakika jaba ma da'watakuma do'a modum fastaqima boce ina andi annabi Musa kanyum toroto wato annabi Haruna bo wi'a amin amma nde Allah wari jabgoro Allah wi do'a modo kanjum woni yimbe famay to alari goddo goto wadi do'a yimbe ngadi amin on pat on ngadi do'a amma enen bo al'ada meden wadi o wayne waddo'a wayne waddo'a ha goddo fere ma wanga wi'a yo do'a kam tati ngadu do tataba kai jotta kai ndo ake seyde ngaden wetri do do pat dum non ha meden ni on be ngai ni on seyde dabana kala hunde fu dalil sey dalil do'a kam duuda yimbe mbiyata do'a o dai jurgo do na liman to goto ardo tena to wadi wala ballin en pan gaden amin he ana en ujinere
nyande jumare na o goto na o wada do o wada amin arfana o goto no darto na o wada ngaren amin amma to on ngare on joda ke sakko ma je men de enen yimbe yahunde to awari do amallum be bi ay ma waddo ado bi amamin o do do ko matata mi monemi anda yimbe ko war waddo amamin ko yata bi ayo mallum ko afu warti do waddo do atat Allah subhanahu wa ta'ala ujeji dunya ko ko tawata ne non woni o do wayne do kam anda ko wayriyam ko o do yammi de wata mi waddo alaka waddo a jangi ngam habbe bi ngada do ada he mallum do na gonga Allah nam o do angiden do to en ha jodi den do ni jotta do goddo goto to jangi on paden ngadi amin do pat en ngadi o ni do ha juleten dartan liman do jangado fere dum linya berde pat de tawa en do gondi be dunya dalila goddo goto dum tawa kanyum man do wondi be Allah pat Allah ya fo en ngam dalila ma ni on de to woni jangado be garando amina fu pat kalkal on tan mo jotta do wada amin amin gena sayidina Umar wari o do toro ndiyam hokkere o ya Allah min do toreno zaman annabijo min do torore be annabijo amin jotta bo min do toro be bapaño annabijo amin ngien kanko an sayidina Umaru kanko on wadata du'a amma wadi wasila be mojo be du'a bapaño annabijo sallallahu alaihi wasallam gam bapaño annabijo don saka mabbe do wada amin to ndani on do woni ni woni famu labdo kam amma yimbe ka do pami to ana wadi du'a do jemaada tan o bo to wadi du'a do jemum tan o bo to wadi do jemum wayne mal wayne wadu mal wayne wadu mal wayne mal wadu ta fudini kai do akam ngalen ni du'a ngaden o ni on aw amma nda hado annabi Musa wadi Haruna do wada amin Allah wi mi jabi do amum ngam be dido fu o do do'o o bo do wi amin Allah famne ni du woni ha sharia kam o na de famuji men do na kanjum ni on woni ha sharia bo yo ani Allah fondu de limtan mi en do fu goddo goto wadanta en he aybo dum kanji bo burata mawnugo hange ha de mal julgo wodi ko buri dum na ha jum'are wodi ko buri dum moftugo himbe na nyande arfa wodi ko buri dum na pat amma goddo goto daroto wadana en he abo e ko wadi ngam to en kawti non goto wadani en du'a he ata he an do woni asli bo amma do bo do man en tawi ni on tawi ni on dum woni tawi tan na ko kam nafata o ni on bismillah o ngam wi go mi tawi kam ta goddo jogoro duina mum fu do mi tawi ngam ni on halki artube fu mi tawi kam nafata an kam mbi ayo nda ko sharia wi mi tokka ke do buri amma tawi kam dum hala timere ngondi len kadi to ngonden o hado nande o qalaqat ujibat da'watukuma hakika dum jabi to amodo fastaqima boce fa inda zalika amarahu ta'ala wa kariman den alla umrimo fa asri bi ibadi laylan yumma ya musa dillu be jiyabe am jemma innakum muttaba'un on tokketebe alla umri annabi musa alayhi salam de o wari o jami fir'auna yofta bani isra'ila ha o dilla be mudumen wato fir'auna sali de o sali alla wimo jemma hocu yimbe man gurto doda be mabbe be sembe non amma to on gurta kero fir'auna tammi tokkago on kanjum woni innakum muttaba'un kama qala ta'ala wa laqad awhayna ila musa an asri bi ibadi fa adrib lahum tariqan fil bahri yabasa la tahafu darakan wala tahsa jawmi rawi wa laqad awhayna ila musa kika min gaidu musa an asri bi ibadi ya be jiyabe am wurta jemma fatrib lahum tariqan fatande har wato lawol fil bahri yabasa Allah wimo yo to o tappi mayo do ni mayo do warta ha wanoy yo jora keleng ndiyam do warata ani sei ha lesdi hanoy hayora be ngarabe chalo la tahafu darakan ahulata jokkego wala takhsha ahulata bo jolu Allah mo ngara har mayo do tappa to a tappi do ndiyam do damno tammi taago banni lesdi ha tammi wargo noy yapsado ba wigo handi jordi keleng njabun chalo do ndiyam do dum bloki do bloki par warti bana do bala glass do bo warti do yori njabon ba gudrom chalo do Allah wi mo fahim hokki mo amana fere la tahafu darakan ahulata tata fir'auna wara jokke o kam jokkata kuma o wala tahsa ahulata bo tata ngam bi ayo tata wona anasti be mabbe ndiyam man noy dam waran dam fadda do mod wa qawluhu azza wa jalla kongol jawmirawi watrukil bahra rahwa accu mayoro kango man do ngodo deiti man non de annabi musa wurti kanyum be yimbe mudum do na ayi o hultori fir'auna kanko kam suno mako o tappa mayoro wara hauta kanko be fir'auna do heda kuna be dume mayo heda kuna be ni o mari haje Allah mo kai na banni accu mayoro banni watrukil bahra rahwa accu ngo banni ngodo deiti
innahum jundun mukraqun kambe do be lawale be yolete be halken may tande biyam ta ko accungo banani non fir'auna bira wari yolli musa salake min ko atta misalago wari fi paw sukay ma ko fi paw jotta kam lutti dum he ti halaku e mabbe وذلك ان موسى عليه السلام النبي موسى لما جاوز هو وبنو اسرائيل البحر كانكو ببنو اسرائيل النبي تشالي مايو اراد موسى ان يضربه باصاه النبي موسى يري وتطاني بسور ماكو حتى يعود كما كان هانغو لاتو بنا ناني ليسير حائلا بينه وبين فرعون غا مايو لاتو حكو دي ماكو بفرعون دوم لاتو يو دوم فيد دوم فادوده فلا يسل اليهم غام تاتا فرعون جوكوبه فأمره تعالى ألا أمره أن يتركه على حاله ساكنا الذي مو أتشنغو قدو دئتي بنيما وبشره ألا سينيرمو أنهم جند مكرؤون بي فرعون بيهم بماكرو بتم يوليغو بكالكن دنبيهم فلا تخش منهم تاتهو التربة يا موسى ولا تأمر البحر يرجع كما كان الماء معا تاتا أمره ما يرو مغورتا بنانغو وإنو مغورتا نمديهم بل اتركه يبسن اتشونغو غودو يوري نون حتى يدخل فيه اخر جند فرعون اتشو سيتو نستينغو رغاري سوجي فرعون نستا بييمبه مون فو ها رغاري سوجي مون فاد نستا ثم امره ان يعود باودون امرا مايو من دون غو ورتا كما كان بانغو لاتينو فيكون فرعون وجنوده من المقرئين فرعون بييمبه مون فو بيداتون دير يولابه دير هلكابه بينديام جزاء كفرهم وانادهم do on woni jobdi kefera ko mako be dundara ko mabbe wa hakadha kana walillahi alhamdu rabbil alamin walhamdulillahi rabbil alamin fanni on lati ni on non bo fir'auna halkiri be yimbe mum fu thumma qala ta'ala hoti jawmirawi ndebe kalki fir'auna nde fir'auna halki be yimbe mum ndebe kalki do kam taraku no be acci min jannatin ibgo e gese wa uyunene ceboje gese mabbe wato maaje nil mayo do doggado patbe acci dum bawo kambe be mayi be majjinde diam kam taraku min basatin noy be acci fago e gese wa anharin e maje wa zuru'in e awe wa maqamin karim e nokkuje teddude chalaje koromje kujeji lamuji patbe acci dum bawo masru'atin khisba be acci wato awe marde wato seto dum lo wodi ngam en andi Allah hokkibe kambe nil kala do kala ndey fu kuje kecce non be nyamata o ni on ha egyptero wa masakin tayyibatin anifa eno kuje bo podde wato marbe darja wa ni'matin kanu fiha fakihin enema on latibe be don der seyono der mudum be don jarano beldum patbe accidum kanatil jannat biha fatay nahri nil lattake gese don seraji didi fu mayo nil wutudu nduma maje don to ataiti mayo bo galdo bo wonbe galdo ma do mari gese wonbe galutudo bo do mari gese ni on deedeno la yanqadi minhum shay'un an shay' wala hunde futa antabe lebbi sappo edidi fu ngam dandiyam wa kanu fi aishatin be don der ngure yatafakkahuna fiha be don nana beldum min ma'atilin wa mashrab wa malbas wa amwalin wa jihatin wato allah hokkibe wato be don nana nema nda nyamdu nda jaram nda bornacce nda jawle wa jihat e margo darjaji wa hukmun fil bilad be mari bokki kambe ben fir'auna mari lamuji sera gure do pat fir'auna mari kambe ben woni lambe fasulibu kullu dhalika wato be porta kullu dhalika um farmajum daf'atan wahida wakati wore non alla borti dum fot waturiku na kambe man do wataraku kullu dhalika be accido man fu be accido dum bawo wasaru ila jahannama wa bi'sal masir be direct be dilli jahannama ay na kambe na be munyanaka bana yam yimbe kono batar do ni non de heferbe ferbe do de dum bari be direct hul ali fir'auna asaddal azab wala munyan gobe de be mayi ni non jare be yite be kam direct ni on direct be dilli ha yangada ni on o akbar wastawla bani isra'ila ala kulli ma zukira min an-ni'am jotta kam bawo don bani isra'ila en marti kala ko bolwan den do fu kambe ben mari dum be ko citi dum ngam fir'auna halki be yimbe mum fu kala ko be mari bo fu bani isra'ila ko citi kama qala ta'ala bana jamirawi kadhalika awrathnaha bi bani isra'il banni min dontini kujeji man pat bani isra'il man gokkibe dum wa qala azza wa jalla ha huna jamirawi kadhalika awrathnaha qauman akharin banni ha suratul fere alladhi banni min dontini dum yimbe fere wa hum banu isra'il kambe ben banu isra'il kama taqaddam
وقوله تعالى كون جميراوي فما بكت عليهم السماء والارض فرعون بي يمبه مودوم دون ديبه مايرو غامن وداي اسما وي دو مابي ليس دي بو وياي غام مابي نانما ولا خير وير مابي مؤمني جو انت او ماي ليس دي ويا اسما ويا ليس دي ما او دو ريوان هار ليس دي او دو ودا كودي بودي كوموي فودون سينكا وين ماي وين ماي اسما بو كودي ماكو بودي توم دي غانو دو بو بي كاتيتيتو كودي ماكو اتشي ورغو اما غودو گيدو الله دومي وني ولا دومي ليس دي ما ولا خير دومان بو ولا خير يهانتام كانجو الله وي فرعون بي يمه مودو فما بكت عليهم السماء والارض اسما وياي غام مابي ليس دي بو وياي اي لم تكن الاعمال لم تكن لهم الاعمال الصالحه بنغلا كوده بودده تسعدو يغانده في ابواب السماء يغاتا هر دمود اسما فتبكي على فقدهم سكنتا اسما من دونغا ويا غام دليا غاتي تكبه ولا لهم في الارض بقاء يعبدون الله فيها ففقدتهم بن ولا بوهر لسدي بو نكوره اون دي لاتينو بي ديوانو الله سكو نكوره من دون دي حتي تاكبي فلي هذا استحقوا الله ينظر ولا يؤخر الله ينظر ولا يؤخر كانجوم بكناني بي مونيانتاكي بي تابيتانتاكي لي كفرهم غام كفراكم مابي واجرامهم اي واتو اي جيد مابي واوتوبيهم اي بيتار مابي واناديهم اي سويند جابو مابي غونغا رواه ابن جرير عن شريح بن عبيد الحضرمي قال وي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الاسلام بدا غريبا سلاما دو كفدي ككودا وسيعود غريبا كورتان بو ككودا كما بدا بنا كفديري نون غونن هاندي كوندي اون النبي جو ودان نوندي صحابو ان غادي دي هاندي دو غارا مبي ابيو مبي ايمبي يو ها هوندي دي دو كام ني بي اودي هوندي هودري hey namin waddi kodum onon ben njogi kodum o bana jotta ko salato er meden do abaa juulde goddo ha do abaa juulde do nay do ala do kuje nona hunde horre do ala abaa juulde jambu tawa haado ni kolla ya maato annabi ju sallallahu alaihi wasallam latti do wada do abaa juulde to silmin wala juulde farul heba ka wala bo wa daula sarika law sallallahu alaihi wasallam ngade ten haba o darna goro ha deftere de tawda dum e hartoy en taw yimbe do ngada tan en do ngada du wala hollam ha to yidu woni ha deftere nde yidu woni to awibe yo a acce do man do du wala be bi a waddi kodum na an waddi kodum kambe ben ko be non joggi kodum acce kodum modon garten do no annabi ju sallallahu alaihi wasallam wonno hakkude jamu bo julde be julde to ladan dum modon noddina be hakkila kilo der julude enandi non wore hama saba malikiya amma dum kongol tampugol wala har do tawde na annabi ju baawo be cettini ngam ha be ngada jamu baawo do ladan dum mo daro do settina fay der julurde do man do on non man wala ngam kumara haaje ndabe cettinan ton do ben man noy be don haado to taka wala haaje annabi jodo to o juuli ma ngari baw timmine to wadan jamu o jummo non o wadda bo noy wadda bo e say bo bawdu wala bo matin go yimbe bandiraabe kabbe anniya jamu kabbe na dum kam di ka fuudi ngala o to awi do yimbe be ah do kam noy do kanjum on woni kodum amma je be bi'ata en do kanjum woni asli o jotta do wala no goddo janguro fota be mo jangay hande do ndaran yimbe fere don jodi asi onon bo daga zura onon jodi ha do ndo kedo ondo kedo do ndo janga on sey goddo ya fonda hore mum be goddo on mo jangayda jangirde sahabo en do wakati annabi jodo nabe jogoto no defte ndebe don mari himma do be ngara jodo be annabi jodo bana jodi den do to be nani do kola ko be nani fu be kutinira ngam to a nani hunde ado hutinira deni ay jittitande ha abada eren boto en jangi goddo mallum janga banni fa kabbol mum waraw sakina o yaw tawa yimbe be jangay sanko kuwata do o diwa diwi diwi be nastander mabbe bira o rofico be don gada to ko jangura do go hendu hoti ko jangi kam o yaw sakine deftere ma ko asudu wari o tawi yimbe yoni on naam kanjum annabi jo men sallallahu alaihi wasallam qaal o wi innal islam andu silamado bada angariban ka fuddino ka koda de o wari o waddino ka do nabe bi o waddi hunde horre kambe be tawi labbi be be tawi babirabe mabbe ku ngadan no ni o habi be mabbe ha o darnika o yi en yo wasayaudu ngariban ka tammi wartugo ka koda ado jogi ko annabi jogo jogi go an on be biyata yo an waddi koda an on jogi kodum kama bada abana fu ala langur bata ala al mu'min wala kodam kudum mu'mini jokam ma mata mu'minun mu'mini jomayata fi ngurbatin her koram kuni ngabat anhu fiha bawakihi wirno accina mo woyan be mo illa bakat alayhi as-sama wal ard sina asaman be lesdifu woyam mu'mini jo wonata marata koram
goddo on a voyage a dilli ha babal on gal be andama sam ado jodi ado rewa Allah haton to goddo man do to umayi na bandiko en fugala don a ngam man do man kai ko weta mo lesdi mandi o rewata Allah har mudum do kayri mandi woyan ngam mayde mako enon asama je kude mako bodde wato man yonoy yengata bo kanji man bo noy kanyum man bo woyan soyne mako kanjum mumini joka e woni fu na ukoro kala e o mayi bo fu heban boyan dum to hala ha wuro mako o maye ha wuro mako ngam ton do ngam ha no kure de woni do wala andube mo kude mako bodde do dalila maje lesdi hatiti tomo enoy noy asama bo hatiti tomo ni annabi jo sallallahu alaihi wasallam wi summa qara rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoti annabi jo jangi fama bakat alaihi musamaa wal ard asaman de lesdi fu wayay do mabbe o kambe man heferbe wato himbe fir'auna do fuma qala ta'ala hoti jawmirawi wi innahuma na fuma qala hoti annabi jo sallallahu alaihi wasallam wi innahuma la yabkiyani ala al kafir o asaman be lesdi wayata do kefero kam wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wama kanu munzarin lelattaki be munyantebe ay ma kanu muakharina anil adhab tabitan taki yangada kambe yimbe fir'auna be mayi biden wakati manden du wi njarebe yite wa qawluhu tabaaraka wa ta'ala kongol jawmirawi wala gad najjayna bani isra'ila min al adhab al muhin hakika min kisni bani isra'ila fago yangada merdinaka min fir'auna ibbu fir'auna innahu kana aliyan min al-musrifin kanko lattake o bangido o don der himbe fantinbe no kanko o mawni sido o lattake bo o den der himbe fantinbe yamtannu alaihim ta'ala alla don limta modje o wadani bani isra'ila bidhalika haisu anqazahum min ma kanu fihi wa hande wakadinde de jawmirawo wato de jawmirawo hisni bani isra'ila ma kanu fihi mimma kanu fihi min al-ihanati fir'aun wa izlalihi lahum gam allah hisni bani isra'ila kulati fir'auna do meridini nobe edo toskibe do meridini be wa tashirihi iyahum bil amalil muhina gam fir'auna wato jaggibe etiribe be kude latide jawnide ashaqati chatude amma allah wari hisni be allah wi annabi musa wara hoccabe wurtinabe der bonema wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawo wi innahu kana aliyan o lattake kanko do der mawnitibe min al musrifina ibge fantinde kana mutakabbiran jabbaran anida fir'auna lattake o mawnitido o boroborowdo o dundarajo musrifan fi amrihi o fantindo er fi mako sahifan fi rayihi rayu mako bo puido rayu fir'auna na rayu gonga o sahifan fi rayihi ala nafsihi kanko do puido wa qawluhu jalla jalalu kongol jawmirawi wala gad ikhtarnahum ala ilmin ala alalamin min chubbe do andal e do yimbe fu bani isra'ila alla burni be do zamanuji artudi amma na enen kam alla wi kuntum khairan ummatin ukhrijal linnas do be nasi qur'an jam'aje artude kam fu bani isra'ila burandu amma enen ummatore annabi jo muhammad sallallahu alaihi wasallam en buran bani isra'ila alla on wi allahi wala gadi tarnahum ala ilmin ala alamin min wato min burnibe do andal hera do tagge foji fu allah burnibe ummatoje artude ala ahli zamanihim yimbe zaman mabbe dey nabe mede fu wa atainahum min gokkibe min al ayati ibge ayaje ma fihi bala'un mubin ko woni her majum al balaji mawdi ay atainahum min al hujaji wal barahin min gokkibe hujjaji e dalilaji wal mu'jizati e mu'jizaji ma fihi ikhtibaran zahir al jali te dey tarboye duddo bangudo limani tada bi her on muhandisi be mo en harar ona walla indanga bandirabe en kadan na walla en besdan mini chapande tati lutti do to on godi jambe ma en accal dum je jambe bismillah no en kadan Oh. Oh. Oh, jamol der rawol meden dum jamol tilimgol. O jami do debbo on lattido ceraado do jogi bingel. No eddam woni. To ko andudem bo debbo goddo fere kam to dum musina fu haylata yi'ata. Noy edda debbo man no way.
dole kujeji do hani awliya walo en rawbe sey be pamanun kuje jur wakati fere do dum man do do wirno acina en ko moy to be ceri der dum to wartini to limi wadi lebbi tati ne o yana lebbi tati ko be ceri mo wadi lebbi tati do man do wara o jodo noy ngam liman kam ha o jori do o do andi ana juldo o do tamorima a fewata ni on juldo fu non andira be jame ko biida fu non man yibe fu koja do man non man yibe jogorto ngam wala mo andini debbo man do sey an wala o jo debbo kanjum be jamata o jamona bi'a o jamo wala nyewtudi ngo wala andan do ngo sey derdi ko en a bi'a non ngam an a derdi ko kam on yummodi daga o pamaro to lattake o nyewdo do andi o nyewdo kanjum wadi be jamata banni ngam daga ta ko ha sharia dum hauta goddo on lattido o jamo o nyewdo walla debbo jamo gorko nyewdo walla gorko nyewdo debbo bo jamo non mo daga ta ko to biddo debbo lattake o nyewdo sey dum andina to gorko on o nyewdo sey o andina min wayne o do do ka o wodi padde walla o wodi kaza amma o banga debbo ngartani non sey giayo noy nyande fere ngarta tawtamo be haliwol gungol fere walla bo a ginnawol o do mari dum walla no walla nyew gorngu fere dole hani dum andina hanay be cuudata nyew to lattake goddo on o nyewdo ha habugo tegal enon non hala edda bo dum hunde on lattinde sande dole sey himbe pintana dum lebbi tati je biiden do larani debbo on mo haydata bingel on to o lattake o pamaro o siwa haylugo kanko kam lebbi tati kanju woni al adama ko walla bo debbo mawdo wadi dubi chapanju e ju wala chapanjego o salake haylugo o bo lebbi tati do on o jodo to do woni hayla mako haylaji mako do on woni kadi edda mako na hayla mako ngam nani ma o haylata amma di jamol der raw meden o wi debbo on o lattake o dani o jogi bingel don mari yakeji didi do yakeji didi to gori ko serimo daga o be redu to nyande o dani edda timi nyande to o dani kanju woni noy edda mako timi kanko o do man to iyam mako man do to dam taini to hebi gorko noy waran hunde dam ngam debbo on cerado o redu to o dani ni hala timi non ko debbo don der suddare debbo en andi suddu tono lebbi nayi be nyalde sappo to lattake gori ko wato mayi bawo mayi guman burayi ler to yidi mini juyi bawo mayi go daga gorko man iraka to debbo danyini kanko kam suddare wala do mako amma debbo to wodi odo do lattido mo wala redu walla bo don mardo redu kam sey to danyi mo wala redu bo sey jodo lebbi nayi be nyalde sappo ni on woni suddare woni do mudum e biiden yo to lattake gori ko serino mo do be redu nyande to o dañi hala man noy o kam o timmi e noy to lattake o don no haasudu gori ko man o dañi bingel baawu day guma ko bo o don no yida be gori ko non non en pamani am du do kam dole sey to o sufti bi ko walla bo to lattake kanko no wani ko o suftay man o yian bo sey to o hayli haylaji noy tati sey to o sufti bi ko al adama ko warti o lara hayla ngo o arana hayla dida ba hayla tataba bawo tataba nden to laabi dum habana mo tegal ni on woni en fami bandirabe ni on woni biiden to lattake gori ko serino mo daga woro be redu nyande to o dani dum woni o laabi nyande to o senake to wodi gorko fere to yidi habanan hala timi ngam nane ma wala go fere nane ma li tabriatir rahim wala ko woni ha ma redu mako amma noy to odon no ha sudu gori ko wakkati man o dañi odo musina bi ko man wodi bo ko hawtannomo be gori ko man do en pamani am du to do kam to gori ko man to serimo do kam o te atake seto noy seto al adama ko warti seto bo o lari al adaji man de noy de tati ni on de denodo woni Allahu ta'ala alam bandirabe don der rewbe goddo fere don wada lebbi tati nay hidde ko yi hayla to debbo on lattake o yi ay hayla dole o munya kanko ko woni do mako dole se o munya lebbi sappo e didin har don go jodake lebbi juyi jeego se o yinoy o yi hayla wari to jotta kam se o lima go fayin o jodo to yidi ko lebbi sappo e didi se o munya fayin se to o yidi dapre o ya didi fayin o jodo se to o yi tataba nden o wiya tati nden gorko fere wara noy habana mo te amo ni do woni ha sharia amma burna limbe fu ba mbimi en do ko moy fu to derdum to serama jodo lima to cikile bitatini
noy ah commissaire ande wadi lebbi tati buri lebbi tati ma sungara jukinoda noy ah noy noy ajamata derda noy o woni noy yake fu goddo wara jodo e noy ah o labdo na o labdo kazanini nani nini ni e liman kam do jogi do ko biida man yimbe bo kala ko sede tobe bo don jogi de ko biida an man gorko bangan do mo bo do jogi ko biida man den kam ayibe fu warti an gorko derdi ko mo jamay sharia fami boddum wari wari hunde de denon do warate e kanko debbo latido cuududo ndano dum hani kanko man do waday de denon hani do nda do man on woni do mudo Allahu ta'ala alam Allah fondo en Allah famno en dina meden na'am bismillah na'am wala Allah okay jam oh derbaawo meɗen wi en bolwi do haala curugal rewɓe e noy haala derke en hannde ɓe bangini gara gaɗa sirla hon pat kon gaɗa wato sirla hon fes bas ɓe mbiyata ɗum pamaniyam du ɗo man ɗo ɓe ɗo man ɗo ɓe gara ɓeɗon juula to ɓe turake ni wato rubberde fuu ɗo yaasi noye dey denon ɗum woni piɗen ɗo ɗum masibo karisa on wari dow yimɓe bandiraɓe hunde fuu sey to goɗɗo andi de dey nonde fuɗɗori nden heɓata wato lorano nde fama de dey nonde woni bandiraɓe kujeji ɗo ɗum kujeji on banguɗi ha no kuje ɓe mboɗayi min ha de dey jooɗimi ɗo mi ñooti mi teela mi andi noɓe garata sirla on je waɗa durna wonga mi andi de noɓe gaɗata no wongata to a wari ñootugo to ɓe gaɗi ɓe gaɗi sirla ɗo ɓe gaɗi yessoji to ɓe gari to ɓe ta'an ɓawoji ɗo sey ɓe gurtina ni ɓe jaaha banniɗo ɗo sey ɓe ta'a ni ɓe gaɗa ni to a wari a waɗi ceinture on a waɗi ni ɗo ɗo to goɗɗo man ɓornakeɗo ɗo waran maɓɓa rubberde ma ko maɓɓa fo to jotta ɗo noɓe gaɗata to ɓe gari taygo ɗo ɗo man ɗo immaɓe ponda kalkal immaɓe jippina ni nane no ni ɓe gaɗanno ga ha maɓɓa rubberde jotta bo ni ɓe gaɗata gam ha rubberde wanga e toye bo ɗum wangi hunde man ɗo wangiɗo ha lesɗe nasara en ha dangay bo ɗum wangi ton man ɗo ɓeɗo gaɗa luuɗu luuɗu on ɓe gaɗata nde ɓeɗo luuɗa worɓe har ton ɓo ɓe keɓata o rewɓe ɓe keɓata noy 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 gorko warana gorko jotta ka nde ɗum warti noon noon ɗo dubbeje worɓe man ɗo ɗum warti bana dubbeje rewɓe go ni on jotta ka to ɓe ñootan sirla ɗo ɓe ñoota sey wangina rubberde nde enen bo ɓikkon meɗen humaki en wala ko ɓe andi ɓe mbiya ɗum ferdu jimji codeten ɗo fuu je masibo je halkugo man banni on nasara en ñootata kamɓe je tif maɓɓe je halkugo en noon ko téléji men guiyeten ɗo guille série ji ɗo ɗum e hayru wo toye woni ha série ɗo ɓikkon pamaro ɓe gara en jooɗo ɓeɗo zappa gorko on ɗon harli debbo ɓeɗo musinidira hunndu ko ɓeɗo gaɗa kanjum ɓiɓɓe meɗen ñallata largo worɓe ɓe rewɓe fuu ɓinguel to guel ƴummake daga duuɓi tati kanjum a tawan guel guel ɗo jogui to guel wari guel maɓɓitini guel tawi wasu kam law guel salina guel dillira ha guel yaha guel tefa série ko guel andani ɗo banni guel mawnitta nasara en gurtinta ceede gaɗa publicité ɗo namere ɓeɗo gaɗa publicité ɗo gam ha ɗum maho ha hakkiloji yimɓe guiyen ɓe gaɗani bofort bofort ɓe kolla gorko cembiɗo nini janggo to a yi an bo bofort mbiyata guiɗa na noon ɗum woni kujeji man ɗo yaaha jooɗo ha hoore ni on ɓe ƴewnorto yimɓe publicité ji ɗo ni on woni kamɓe bo ɗum ni publicité ji majjingo yimɓe seyɗanuji ardiɓe gam ɓe majjina en kanjum en ɓe gaɗata série ji kujeji en mbiyata ɗo ko moye fo ha saare mo hande kam ni woni ɓikkon ɗon jogui zapa télé gam ha dara kujeji ko nandi e ɗiɗo ɗum ɗum masibo masibo tawi bas ɗo ɗum ni ɗum kuje pede en kuje lattiɓe yimɓe on luuɗoɓe ɗo ni on ɓikkon bo koca mbiya péri kamɓe bo kanjum on ɓe gaɗata koca semiciel ma sey accani ta maɓɓa rumodu ɗo bo gaɗani rumodu nasta moye ma haari haje rumodu ma ɓira bo e na gonga allah ɗume woni toon sina goɗɗo on mo hakkilo mum hunde ɗo ɗume woni ɗume woni her muɗum sina masibo na gonga allah en andi warango kore mum kam en andi ɗo kam allah wi ni sawukum harsul lakum fatu harsakum anna situm en pat meɗen en pat men en pat en ɗon mari dada en allah waɗi yo babal awgo ɓinguel ha debbo woni en pamaniyam du ni on allah waɗi doole gam ha lutten handi ɓen noon allah waɗi o bo hakkilo mum waylake je allah waɗi ɗo kanko o yiɗa kanko bo je hakkilo ma ko waɗi kanjum o yi ha masibo ha salte ɗo toon man o mari haaji wala hayru bo fuu woni ha toon to an bo a wari a hooci su a hooci a soodi batta ma a wari a wiɓe taane sirla on gam ha waɗani hunde on hunde nde luuɗoɓe hunde on to nde wangi ha nder dangayji ɗi wangi kanjum ni on tawi basɗo ni wangiri wangiɗo ha dangayji sababu majum bo dalila yimɓe manɗo ɓeɗo luuɗa
do on woni de wadi nonno yigo dubbeje man do pottananbe kanjum bibbe men bo koci ngada toggoyel damungel kocha sirla bo ngadani goddo wari julgo wadani way goddo fere soda kalison yel daniel wadani fodani ha wadani mo mari haje kalison mai badda ha way wadani turoni kalison do wangi way kalison ma ko lamjel mo mari haje kalison ma sina non allah banni be ngatta de way moi je suis propre nda sir kalison ma ko wallete a propre moy warma ha ko allah na ginnaji kunde kala dum e fudo mari mana de tangide sexy be biata sexy do ça vient d'où de mot sexe bismillah to bandira de